Assalamu alaikum bandiraɓe horsuɓe tawtoraɓe hande kadi Goodal suppitiriɗo koye nokku mawɗo men yo welede Allah wone makko Amadou Mali Gaye gendiyanke mo ganduɗa gendiyankagal furani sekake e wutte muɗum ha tudɗi leppi leydi tudɗi leppi teddungal ngam mawninde e teddinirde oɗo ñalawma katante leñol coftuɗo mo miijoji jumtuɗi hono ceerno Jalaalu Diine jalɗinirgal diine fulo e witto jalbiniri ɗum facciro e labtinde ɗum noon o jarama Goodal ɗaɓɓirimi ko yomi waɗ yowre tokosere no diine alɗiniri kelmendi pular holko woni kelmendi ko dendagal kelmeɗe rendo hutorto beele jokkodiral ena waɗa jokkodiral ena newo hakkude yimɓe kelmendi ko gane kewal ande gane dentoje jibina ɗemgal kutortegal e nder rendo walla kutortegal e nder coftale fitram golle en ɗem ɗiyankoɓe ene mbiya humpito innama aade e gandal muɗum ɓuri ɗo puccu dogata kelmendi ndi jogui sabu gueɗe kewɗe ɗe innama aade yiyata walla andi alana ɗum kelmendi yamani tawa ko ɗum addi jerodiral manaji ko tubakoɓe mbiyata les synonyme arabeɓe ene mbiya ɗum almutaradifat goto e men fof nde ummi galle mum ena ara ɗo hande yi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa so wiyanomo yo sifuɗuɓe pular hande waɗat caɗele holno diine alɗiniri kelmendi pular hade men nadde e ndeɗo toɓɓere ena hani duttoɗen caggal seeɗa ƴeewen batte ɗe l'islam addani ɗemgal arab nde tawno ngal ɗo ɗemgal ko kañum suumi diine nde diine o ari ena addi gueɗe kewɗe ena addi coomdi ena addi contenu ena addi muhtawa ɗum waɗi wayluwayleji diine adi fof ko addude famamuye keso e nder kelmendi arab ko wiyete mafhum ko tubakoɓe mbiyata notion ko la notion diine addi ko notion keso e nder kelmendi arab won kelme kewɗe godnode ko da adi l'islam kono noon nde l'islam ari nde manamum dirtu woni ko tubakoɓe mbiyata glissement de sens arabeɓe ene mbiya ɗum insilabul mana islam ari ena addi gande kese jogiiɗe kelmendi mumen tawi ndin ɗon kelmendi ene soomi miijoji ene soomi famamuye keso tawa noon ɗum ɗo kadi jiida e gande goɗɗe kese jogorɗe fuleede tawa ɗen ɗon gande ummi koye ɗemde goɗɗe ɗen ɗon ɗemde kadi ene jogii manaji mumen eɗen gandi won gande kewɗe pira ene ummi e ɗemgal grec won ɗemde gande kewɗe ene pira ummi e ɗemgal perse e endo en Mamadou Samba Diop yo Allah yurmomo yafombo o wi ɗemgal so janggaka jangete so ngal jangama yo ngal irtire doccotte boɗeje binde e jangde ɗeɗo doccotte boɗeje binde e jangde ko kañum alɗinta ɗemgal gande baɗe no dosɗe ni nahwu ari ene wonde kelmendi muɗum mango morphologie sarf ari ene wonde kelmendi muɗum tafsir ari ene wonde kelmendi muɗum usul ari ene wonde kelmendi muɗum usul kam ceerno min kewmi wiide ɗum ko gandal ɓulnotongal ñawoje hadis ari ene wonde kelmendi muɗum mi ruttata ko eko kalɗa e figo ho ɗon a foftini kam ɗon
ɗeɗe gande fof ngalano godano nde l'islam ari addide nde islam addide nde noon haala godno ko ka wayli mumin ene wodno kono mumin firtuno ko neɗɗo mo ganduɗa ko koolaɗo itta koye aman nde l'islam ari wonti gonɗinde muslimi ene woduno firtuno ko neɗɗo jebbiliɗo kono noon nde l'islam ari nde hokki ɗum mana goɗɗo fasigi ko neɗɗo mo ganduɗa jaɓani yadude rendo ko ɗum firanno nde l'islam ari holliti ko neɗɗo julɗo baɗowo bakkat jinmi wiide ko noon kadi kelme baaɗe no rukƴude wonno tan huttorade kono noon nde l'islam ari firti ko ma jagga e koppi aɗa rewa Allah sujjude firtuno ko salminde mbirtuɗa neɗɗo calmina ɗum nde l'islam ari woodi ko hokki ɗum mana hajju firtuno ko taarade kaaba aɗa yima aɗa foɓɓa aɗa ama islam ari hokki ɗum mana goɗɗo ɗeɗo kelme kadi e nder fiqu ene jogii mbana goɗɗo ɗe kelme fof ndirti nde wonno ko kelme jowitiɗe e gollodiral ko kelme jowitiɗe e rendo to batte ɗemɗiyankagal nahwu arti nahwu firanno ko tindade joni firti go dosde e nder nahwu eɗen kutoro ko wiyete ko arrafu wonno ko ɓamtude hande wonti pural nasbu ene woduno firtuno ko ɓamtude hunde hande wonti portal dow hafdu ene woduno ko lesɗinde arti wonti portal less ayi wadde diine wonde ari nde kelme ɗe fof dokkama mana helmere fof wonti ko helmere joguinde manaji kewɗi ɗemɗiyankoɓe dokka helmere nde mana seeremɓe ɓe dokka helmere nde mana conciyankoɓe woni yaaruɓe to batte adab littérature dokka helmere nde mana ɗum firti noon ko helmere wotere joguima manaji kewɗi wadde ko ɗemgal ngal alɗi ko ndeɗo dillere oɗo révolution a sawra ko ndeɗo dillere nde l'islam addani ɗemgal arab wayli hay gaddin no yimɓe kaaliranno ni haala ka watti wonde haala jaadu ko e needi eɗen gandi arabeɓe ko yimɓe bawɓe mawnikinoɓe hade l'islam arde neɗɗo arata e jeere tan hay sinno giyal yuyi ɗum hersa turade ƴetta silama wiya ene fertoro giyal ngal ha taƴoro hoore muɗum allah e mabɓe mawnikinade neɗɗo ara e jeere forto koyngal mum wi hay goto rewata ɗo ɓurɗo mbo muukade ara fiyambo silama hare watta joftodiral wona e wadde ɗum ɗo noon hankadi firti ko haala ka waylima needi ndi waylima watti wadde hurum e needi ko ndi coomdi ndi l'islam ari nde yetti en ga ardi koye ndiɗo coomdi e fannuji mum kewɗi e limtiɗi holno l'islam alɗiniri kelmendi pular goo ko e fulo e fulɗinde holko woni fulo ko ɗum ceerno Jalaalu Diine waɗi ko ɗum waɗi kam yidde ñoƴƴude e nde ɗo toɓɓere fulo woni ƴeewande helmere jananire ko yerondirta e muɗum e nder ɗemgal gongal ngal egga mana mayre egga coomdi ko ɗo ceerno baro wiyanno so tawi a famani mana o ena ɗeɓa musde alay sago paama helmere nde paama coomdi mayri tawa kadi ena hutore tawa ena jogii fama muya e ɗemgal ngal ganduɗa to toon ummi to ko wiyete langue source gartira ɗum e ɗemgal jaɓɓingal ngal woni langue cible yeru salatu mbiyen ko julde sawmu mbiyen korka arrahman mbiyen joom yurmede fulde ko waddena ceerno Jalaalu Diine waɗi ni ko fulde lagdari ko fulde arisala ko fulde capanɗe nayyi hadis ɗe nawawi fulo ene heewi fayidaji noon ma en kaal hen fayidaji jeeɗiɗi goo ko fulo eggata gande e pine hakkude leydi grec en meeɗi nawde almuɓe mumen mawɗo men ceerno aboubacry nono sen caggima so cagguiɗen neeli ɓiɓɓe mumen misra yo janggoy janggoyo toon hiisa towɗo janggoyo toon mbeewu woni astronomie janggoyo toon gande remru ko fate agriculture romain en eggi gande kewɗe e nder grec
leƴƴi tubakoɓe eggi gande kewɗe ittu ɗumen e arabeɓe kañumenne eggi gande kewɗe ittu ɗumen e perse en ittu ɗumen e inde en ittu ɗumen e ɗemɗe goɗɗe. fayida ɗimmo mo fulo o ko kañum woni aaludere pinal ko e fulo leñol fawata tuufere mum adande leñol adorto ko fulo hade mum hettude walla hade mum addude ko hesi. tati fulo ko kañum woni jokkorgal hakkunde leƴƴi ko hen fina tawa rewata ha tacca keeri no pular tacciri keeri e nder leyɗele Afrique ni ko ɗen ɗon ɗemɗe taccude keeri ko kañumen mawninte hannde. nayi fulo ko hen gande guurɗe woni science pure corata ha tawtoya ɗemɗe goɗɗe gila e defte noon no ceerno Jalaalu Diine waɗi ni ha e jayɗe ha e jewte walla ha e radio ji e télévision ngaji.